Auzu billahi mina shaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Bandiraɓe julɓe, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Allah jomar doro kome min calminima min jurimama. Min calmini kala biyo ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammad rasulullah. Nder leydi ndi e caggal leydi ndi min calmini kala khalifaɓe diine wonɓe leydi ndi. Min calmini hono président de la république Alaji Macky Sall gouvernement o e bandiraɓe julɓe wonɓe leydi ndi ha wonɓe caggal leydi ndi foof, diaspora yeɓoɓe Warango TV en calminiɓe kamɓe foof. En ñagatmaɓe Allah kadi moƴƴere teddungal. En mbaɗiɓe kadi julma wuuri e oɗo henne ñalawma tedduɗo Alaji Oumar. Kadi foof en jetti jomiraɗo subhanahu wa taala garangal mon ɗo hannde oɗo ñalawma tedduɗo, ñalawma mo ganduɗa hannde ko janggo tan woni mawdi nabi sallllahu alayhi wa sallam, ngam mawnide jibinede jamma nelaɗo Allah Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam. Ko ɗum tarih mo ganduɗa ko islam jeeyi. Islam noon so dañi teddungal ummade annabijo Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam, kala biyowo ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah ene foti weltade e jamma jibinede nelaɗo Allah Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam. Mara so tawi a haali haala tarih mawdi nabi sallah sallam, nelaɗo Allah ko jomiraɗo subhanahu wa taala adi mawnindemo, malaikaji ɗi mawninimo, sahabiyankoɓe makko mawninimo, julɓe windere nde foof mawninimo kanko nelaɗo Allah Muhammad sallah sallam. Tarih mawludi nabi sallllahu alayhi wa sallam, l'islam ene foti yonnade ɗum tawno ko hunde mawde to banggue Allah, to banggue nelaɗo kanko hoore makko Muhammadin sallallah sallam. Annabaɓe Allah tagui ujunnaje temedere, ujunnaje nogas e ujunnaje nayo annabi, e ɓeɗo annabaɓe jippi e dow leydi, kamɓe foof ko nelaɗo Allah Muhammad sallah sallam ari dow mabɓe. Kanko nela e windere nde foof. Kanko noon so tawi en kaali haala tarih mawludi nabi sallah sallam, eɗen gandi nelaɗo Allah yalti aduna ko 632 o yalti aduna. Seydina Ababacar Siddique lomtimo ha ari e Seydina Ali karamallahu wajhu, kamɓe sahabiyankoɓe nayo ɓe, Ababacar, Oumar, Ousmane, Aliyu, ha yettoyi to manan gandanɗa hoorema ko taniraɓe makko ko wayno Seydina Al Hasan, ha to Seydina Al Hussein, ha Maawiya en ƴetti laamuji ɗi e toon ko histoire goɗɗuɗo no fewi to banggue gandanɗa hoorema diine l'islam. Mawlid nabi noon eɗen jiiɗum tan joɗade waɗa bas ene waɗa mawlud. Ɗum ɗon adi yiyede koye leydi Yemen. Yemen noon eɗen gandi Abrahata ko toon jeeyno, oɗo binoɗo no heeloya suudu Kaaba, ko no yimɓeɓe paamirta holto woni Yemen, ko toon jeeya. Ko nokku kadi mo ganduɗa hoorema ko historique, histoire e nder islam Yemen. Nelaɗo Allah no yiɗano toon to Yemen to, won lamɗo goto wonno toon ko gala no fewi to leydi Yemen ndi. Caggal yaltude nelaɗo Allah Muhammad sallah sallam aduna, won wiɓe ko duuɓi 300 ko yalti aduna, won wiɓe ala ɓuuri ɗon. No way foof on ɗon galo ɓe ubbani neema, ɓe mbi guila jibinede nelaɗo Allah Muhammad sallah sallam eɗen gandi dado, eɗen gandi e lewru wonno, kala nde hitande arti mbatten hankati mawninde jamma o, tawa en bertat mbaɗen caaleje meɗen. So tawi en mbaɗi tillisaji men yani haymeji, ƴetten ngaluji men kala ko joguiɗen, mbalen janngude alqouranul karim, jimen nelaɗo Allah Muhammad sallah sallam. Ɗum ɗo woni mawlidi nabi sallah sallam, yani ɓe mbala mantude annabi o ha weeta. Kala joguiɗo jawdi mum e ngaalu mum waɗa hen, yimɓeɓe gandanɗa hoorema ñanto ɓorno comci laaɓɗi, gandanɗa hoorema taw goto fof wonde e laaɓal, so gari mbala mawninde jamma jibinene Allah Muhammad sallah sallam ha fajiri feera. So yimɓe juuli certe goto fof yaha haaji mum. ɗum ko Yemen najo fuɗɗi ɗum. E caggal ɗum ɗon e leydi wiyetedi Kirkistan, Cheikh Mouhamadou Al Kirkis on ɗon waɗi mawlidi nabi e nden ɗon hitande. Leɓɓe wiyete Lug Dagistan ɓen kadi mbaɗi mawlidi nabi e nden hitande. Turkmanistan ɓen mbaɗi mawlud e nden hitande. E leydi Turki ko wiyete Istanbul, ɓen mbaɗi mawlidi nabi e nden ɗon hitande. Ɓen foof ko yimɓe waliyaɓe Allah mawɓe wonnoɓe on diwan. E leydi Liban ɓen kadi mbaɗi mawlud e nden hitande. Ha ari e nder leydi Syrie, wuro wiyetengo Madiana, ko ɗon annabi Suaybu juuɗino, ɓen ɗon kadi mbaɗi mawlidi nabi sallallah alih w sallam e nden ɗon hitande. Natte e leydi Irak, ɗo wiyete Karbala hande, e taniraɓe nela Allah wonnoɓe ɗon mbaɗi mawlidi nabi e nden ɗon hitande, même hitande nde Yaman najo waɗi nde. Natte e leydi Jordanie kadi koye nden hitande waɗi. Caggal jaltugol
aduna annabi o Muhammad sallallahu alaihi wasallam 632 wiyama ha heɓi duuɓi 300 pawɗi ɗum ɗo ɓuri feññinede waɗede tawa waɗete koye bayal yimɓe jooɗo tawa ene manta nelaɗo Allah ene jima deftere Mouhamadoul Bousriyu mo ganduɗa ko jimnoɗo nelaɗo Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ha dañi hen teddugal o rafanoma kanko Mouhamadoul Bousriyu ko nalanke o wonno jiɗaɗo e nder arabeɓe rafi musɗo heeɓimo manan gandanɗa hoorema o leeli jamma o hoyɗi omo yi annabi o Muhammad sallallahu alaihi wasallam ene ɓuurnimo wutte woɗɓe mbi kene rokkimo wutte no sifori foof o selli caggal mum kala ko yimata o watti ɗum e yimde nela Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɗum woni burdi deftere ne jeyata Sidi Hadji Malick Sy mo Tiwawon so tawi ɗum faadima omo waɗa ɗum balɗe 10 taw ko burdi ono waɗe ñande 11 yimɓe pofto ñande 12 yimɓe mana gandanɗa hoorema mbaɗa mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam yimɓe kumoro partout ɗo e leydi meɗen leyɗele Afrique mawlud sikki adi waɗede ɗo e Afrique ko leydi Algérie wuro wiyetego Aynoumady e leydi Algérie ko toon mawlud waɗa cheikh mawɗo no wonno ɗon ko jiɗɗo nelaɗo Allah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam o waɗi mawlud e mbari hen dammiri kewdi e wuro wiyetego gandanɗa hoorema Sallala koye Algérie ha joni ɓen kadi e nden hitande mbaɗi mawlidi nabi en Afrique ɗo kamɓe gaddi wadde ɗum e wuuro ɗo wiyete Kabylie ɗon kadi ɓen kadi ene mbaɗa mawlidi nabi e leydi Algérie ha joni sa naati e leydi gandanɗa hoorema mbiyetedi Libye hannde wuuro wiyetego Sirte ɓen kadi mbaɗi mawlud duuɓi ɓoyɗi mawnide jamma jibinande Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ha naata e leydi men hannde mbiyetedi Misra leydi histoire leydi tarikh ɗo wiyete Cairo hannde capital ɓeɗo foof ko yimɓe waɗoɓe mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam ngam mawnide annabi o Muhammad sallallahu alayhi wa sallam so en natti e Asie mbundi ɗo wiyete Bangladesh wali Allah mawɗo no wonno ɗon koye taniraɓe ne Allah wonno ɗum waɗatno gandanɗa hoorema mawlidi nabi ɗo Dhaka ɗo capital maɓɓe ɗo hannde nata ha e leydi men wiyeteni Sri Lanka ɓen sérifaɓe wonnoɓe toon ɓen koye taniraɓe nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam so jamma o arti ene mawnina jibinede annabi o Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ha to leydi Inde wuro wiyete ko Kalkilia e ɗo wiyete Bombay ɓeɗo foof ko waɗa mawludaji taw koye ɗemɗo men kalata ha natta e leydi wiyetedi Indonésie hannde ɗo wiyete Sumatra ɓen ene mbaɗa ɗum noon so tawi en duttima ɗeɗo leyɗele foof ko mawninde ko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ha e nder leydi Malaisie ɗo wiyete Kuala Lumpur capital ɗo wiyete Putrajaya eɓe mbaɗa ɗum te ɓen koye ɗemɗo men ɗemɗe malin kalata bindata Qur'an o koye ɗemɗo men foof Allah maɓe yidde annabi o ɗo e leydi Sénégal ko Seydi Hadji Malick Sy ɓuri lollinde mawlidi nabi sallallahu alaihi wasallam ɗi gandi Alhaji Malick o yeehi Makka o ɓooyi toon o arti nde o adɗo e leydi he leydi ndi wona ni ndi siforino ko neɗɗo baɗɗo fayida jogui deftere ne wiye Mimiya eɗen gandi kanko windinde kanko Seydi Hadji Malick Sy ko deftere wande fayida almuɓe fof ne gandi deftere nde kanko Seydi Hadji Malick Sy nde o felliti wadde mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam o yamiri yoga e almuɓe makko hewɓe muqaddameɓe taw ko muqaddameɓe lawol Seydi Cheikh na Ahmad Tidiani ɓe o joƴƴin kala hen jaaɗo e wuuro mum ɗo jooɗi ɗo yo yamir yimɓe wuuro ngo yo mbat mawlidi nabi taw wona e nder suudu taw ko yaltude waɗa caali mawki yimɓe gadda jawɗele taw ko jawɗele daguiɗe man gandanɗa hoorema e on ɗon zamanu ko gaynaka taw waaɓe no aynaɓe gadda jawɗele men ɓe gadda kosameje yimɓe jooɗo ɓe gadda boɗɗi sukara mana gandanɗa hoorema enen jaara annabi o Muhammad sallallahu alaihi wasallam jangga alqouranul karim nduwo goto fo rutto e golle ɗum ko Tiwawon ɓuuri andirede ɗum ɗo e leydi ndi tawi koye nder leydi Fouta ko wuuro men ne wiye Marda Waalo e Marda Jeeri foof ko mammen ceerno Mouhadji Anne ceerno Mouhadji Anne jeeya ko Marda ko wali Allah mawɗo kankone omo jeeya adiɓe wadde mawludi e nder leydi Fouta omo jibino almudo makko goto ene wiye Alhaji Mamadou Moussa Ly mo Daara Halayɓe on ɗon ko almudo makko baɗɗo fayida no feewi caggal mum noon nde o yeehi ha o mawni o yamiri Alhaji Mamadou Moussa Ly hayso tawi mi yiyaka janggo ɗum ɗo henna woto goppe ɗum tagui mam Alhaji Mamadou Moussa Ly nde ummiti toon fayi Daara Halayɓe kañumne hande mawludaji ɓurɗi mawnude e nder Fouta mawlude Daara Halayɓe ene jeeya hen tawno itti ɗum ko Marda o nawti ɗum e yamirore ceerno makko ha e wuuro gandanɗa hoorema Daara Halayɓe koye mawludaji ɓurɗi mawnude e Fouta jeeyam e wuuro amen ɗo Hoore Fonɗo ɗon kadi mawlud fuɗɗima ɗon ko ɓooyi ɗon kadi hande mawlud mawɗo na waɗe ɗo Hoore Fonɗo mawlud gandaɗo e Fouta mo gandanɗa hoorema aduna foof na arana hawra ɗon gam wurtinde jamma jibinede nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam
wuro men bo innaji wuro ganduɗa ko wuro mammen Ceerno Ahmad bo innaji ɓeɗo kadi ko mawnanoɓe jamma mawɗo e wuro men banaji goɗani ɗo hankkadi en naati diwan moon ɗum ɗo ɓeɗo foof ko mawnanoɓe jamma o haako wayno Sinthiou Bamam ɓen e nokkuji baaɗi noon ha yetti e nder Saldu Fouta ɗo wiyete Thilone ɓe ganduɗa hoorema ko ɗon woni Saldu Fouta koko mawninte e wuro meɗen Koɓɓillo ngo ganduɗa almami ko ɗon jeeya almami Abdoul Qadir Kane ko ɗon o jeeya ɗo Koɓɓillo ɓeɗo kadi ko mawnanoɓe mawludaji e wuro Koɓɓillo ngo taw ko mawludaji mawɗi no fewi ɗum noon Oumar e leydi ndi hannde sa ruttima ɗo e nder Dakar ko wayno Kaolack galle Alhaji Ibrahima Niass ko wayno Lewna Niass en sa naati ɗiɗo nokkuji ko wayno Kaneen ɗo fof ko mawludaji mawɗi baɗɗi fayida mbatte ɗo ala ɗo yimɓe gummata ko e nder aduna o ngam annabi Mouhammadi sallah mawninde ɗum e oɗo henne jamma ɗi gandi kay annabi o ko mawɗo kono noon ko wiyete anniversaire makko walla bon ko wiyete jamma jibinede so arti julɗo fota ñingde ɗum ɗon nde tawno ɗum ɗon en ngala ko ɓuuri annabi o Mouhammadi sallah julɗo kadi wonko foti haɓade so wona wonde mawlude wiide mawlude woto waɗe ala mawlude ko hunde fonde waɗede Alhaji Oumar Doro Kome won yaaruɓe ko ɗum bida won wiɓe mawlude ko bida waɗetake holko firti bida wona hunde harmonde bida koko waɗa caggal nelaɗo Allah Mouhammadi sallah ko ɗum firti bida e ɗemgal arabiya kono noon nelaɗo Allah kala ko waɗana e gandanɗa hoorema caggal makko yaltani diine o ɗum ɗon wawata lundade diine ko hunde moƴƴude par ce que mawludaji ɗi woni hen ko mantude nelaɗo Allah e janggude deftere Allah wiyetede alquranul karim e julde annabijo Mouhammadi sallam e wajade yimɓeɓe yo jid nelaɗo Allah yo gandu l'islam yo jiɗodir mi sikku ɗum ɗo hen bonani so wona neɗɗo goɗɗo nattini hen gueɗe goɗɗe kay e kono ɗum ɗo kam ko ɗum ɗo woni asli mawlud ɗum ɗo andira jamma mawlude noon ko jamma mo gandanɗa hoorema moƴƴuɓe hewɓe ene kawra e nokku goto tawa gandanɗa hoorema ko yimɓe wadɓe fayida soɓe kawri ɓe gurtina hen oɗo henne jamma o meeɗa mayde kono noon maɓe ƴettu jamma o kay ɓe gandina joom jamma o woni annabijo Mouhammadi sallam tawa ala ko haalte e jamme so wona ɓuura nelaɗo Allah Mouhammadi sallam ɓe cifomo huli nelaɗo Allah no foti leyɗi woni e ɓandu makko holno wayi tampon gonɗo e makko kanko Mouhammadu sallam no foti duuɓi o wuuri holto jibina hol yum makko holi bam makko kanko annabi o ɓesgu makko rewɓe e worɓe no foti nde o royrete nde Allah wima subhanallazi asra bi abdihi leylan nde o yahata to jomiraɗo subhanahu wa taala holno o yaari nde o arti nde o addi juulugu holno addira holno waɗirte ɗum ɗo foof jomiraɗo subhanahu wa taala e teddude tottunomo e nelal makko nde ummi Makka o fayi Madinatul Munawwara nde woni Madina nde ummiti Madina o arti Makka ɗo o itti ganduɗa hoorema laati wal uzzaji o heeli gandanɗa hoorema laati wal uzzaji ho wi wa qul jaa al haqu zahqal baɗila innal baɗila kana zaquqa mana gandanɗa hoorema so gonga ari yo fenade do ɗum ɗo noon fof ko annabi o sifate e makko ko golluno mana gandanɗa hoorema ko ɗum woni mawlud sifaji annabi haalte moƴƴere annabi teddugal annabi mo ganduɗa so wonano kañum hay goto taguetake e nder windere nde o ɗum ɗo woni mawlud Sénégal noon yarani hen caggal Sénégal hande ɗo ɗo kalten auto ji foof payi e diwanuji men neɗɗo foof ɗo jeeyano faati toon gam mawnude jamma won wiyoɓe holko saabi mawdi nabi sallam yimɓe mbawa wadde ɗumen ɗo gonɗo ko question mawɗo baɗɗo fayida neɗɗo ɗo woni foof on wawi mawnin ɗon nelaɗo Allah Mouhammadi sallam par ce que nelaɗo serani e mawnede par ce que waktu foof neɗɗo o ko juulowo kala ne julta sa wi ashhadu an la ilaha illallah mbiyata ko ashhadu anna mouhammad rasulullah ndekete nelaɗo Allah serani e mawninede ñande foof serani e settede wonde ko Allah nelimo ɗum ko ñande foof julɗo na waɗa ɗum laabi joyyi ne tawno waktuji joyɗi a wawa haaldede a wawa wadde tawa haala inde nelaɗo Allah Mouhammad sallah sallam ɗum ko mo Allah mawnini dañi ɗum kanko ko Allah mawninimo yiɗimo teddinimo ɗum tagui neɗɗo kala ɗo woni on wawi wadde ɗo mawlude ko wiyete tan e yimɓe yaha mawludaji ɓe soɓe jeehi e mawludaji ɗi sa yi wona e yimɓe ene ñiŋe hen so tawa so jeehi hen mbaɗata hen no sariyatul islam wiiri ni jaara gueɗe goɗɗe cakaneje walla jaara hen pour rendez-vous ji ɗum ɗon so tawi naati e mawlud hay wasde wadde ɓuuri so tawi yimɓe jahata hen ene mbaɗa hen manan gandanɗa hoorema gueɗe kantoriɗɗe taw ko jahata hen mbaɗa hen rendez-vous ji mi nani eɓe kaala ɗum wiye yimɓe na kawriya toon ko wayno rewɓe worɓe ɗum so tawi ene hen kala jeeyaɗo e ɗum ene foti andinede ɗum ɗo wona asli mawlud andiraka ɗum
kala jahowo hen kadi so yeehi yo yaaru Allah yaara yeehi ko mawnoyde annabijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasa wadde den on cagarte par ce que ko foti no jamma jibinede ne al Muhammad sallallahu alaihi wasallam wonko neɗɗo foti wadde ko wona wadde ko hanani nde tawno kadi on jamma ko moƴƴiɓe wariyaɓe yimɓe tedduɓe kawrata e nokku e wuro so yimɓe kawri hen foti ɗoftade konngol Allah ɗofto konngol nelaɗo Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam rewɓe yo ɓorno comci moƴƴi ko ɗum woni asli l'islam taw wona gerefuji wona xeesal taw wona dogetaji ɗi kiiɗiɗi taw wona comcon bolle puyɗe rewɓe yo ɓorno comci timmuɗi taw comci ɗi ko ɗi timmuɗi a yiyata terɗe maɓɓe yoɓe mbad murnule moƴƴe hayso tawi wona mawlud ko yamirore debbo yo ɓorno comcol timmugol hoore makko woto yo fiiɗo tan ko ɓi julo o waɗa hijab o waɗa no Allah wirini e comci timmuɗi e ɓanndu makko o wasa ittude juuɗe makko omo totta ɗum rewɓe ɗum noon dagantako debbo hakkude mi gorko taw ko debbo karmuɗo e makko ɗum ɗon foof e nder guure ɗe mawnudaji mbatteɗe Alaji Oumar Dorgomen enen foti waɗede surveillance tawa yimɓe ene toppito ɗum ɗon no wawata wonirde hay jonɗeɗi mabɓe wona worɓe e rewɓe ene joddo e nder galleji walla ene joddo e salon ngaji walla ene joddo e kirɗeɗi ɗum foof koko foti haɗede ɗum so yi ha watti yiyede e jamma jibinede nelɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam so watti yiyede dartinde ɓuuri so watti yiyede no waɗa e guure taw anduɓe kaɗota ko ɗum kartata ko ɗum dartinde ɗum ɓuuri par ce que Allah yiɗa ɗo yimɓe kawrata ene kaala wonde minen min mawninde ko jamma jibinede nelɗo Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam tawa yimɓe ene coomi hen ene mbaɗa gueɗe bonɗe taw ko ɓesguji yimɓe waɗoɓe ɓe te yimɓe waɗoɓe ɗum ɓe kalanta ɓen ɗon gonga ɗon kadi l'islam yadata e yimɓe fuɗɗuɓe ɗum ɓe yatta hen koy par ce que l'islam ko Allah jeeyi ɗum wa qul jaa al haqqu zahba al badila inna al badila kana zawqa so gonga ari koy yo fenan dog Alaji Oumar so yimɓe jii ko fotani wonde diine yo kal diine l'islam wona caahan Allah wi ko ɗoftoɗe keeri am ɗi tilka hududullahi wa man yata'adda hududallah Allah waɗi ko keeri o waɗi tracé keeri ɗi hay julɗo goto ala droit yawtude keeri Allah ɗi woto ɓe mbad mawlidaji transformé politique yoɓe mbad mawlidaji ɗi taw ko mawlud ko nelaɗo Allah mawninte hen hayso tawi ko laamɗo ari e mawlidaji ɗi ko ministére ko député ko wawi wonde foof yo jooɗo o ari ko mawninde jamma jibinede nelaɗo Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayso itti milliard o waɗi hen yo andu o waɗan tan ko hoore makko o waɗanani ceerno o waɗanani wuro ngo o waɗani ɗum ko hoore makko janggo yawmal qiyamati ma Allah yommo ɗum waɗa ɗum e talkuru makko kono wotoɓe mbad transformé neɗɗo ara e mawludi nabi sallllahu alayhi wa sallam taw ko laamɗo walla omo addi ɗon ngaari walla omo addi ɗon kaza yimɓe ene mbatta ɗum mantore ene mbatta ɗum hankkadi discours aji ha ko aduna ha jamma o gasa taw joom jamma o hokka ko hakke muɗum Oumar ɗum yo julɓe nden ɗum ene waɗe e mawludaji ɗi neɗɗo ara minen de hannde ko Oumar addani min ɗiɗo naggam Oumar addi ɗiɗo basuji Oumar addi ɗum Oumar waɗi ɗum ha mawlude o gasa taw waktu kurɗo en neɗɗo no mane sababu waɗi beele wona Allah o waɗiri Allah wi so tawi oɗon mbaɗa hunde jungo ma ñaamo woto jungo ma nano jungo ma ñaamo woto jungo ma nano mana ganduɗa hoore ma suut baɗal cuuɗangal ɓuuri hewde baraji to banggue Allah tengti e waɗande annabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam e jammaji muɗum sohlani kada haale haysa addi hen hay goto anda yo yimɓe ndeej Allah yi nelaɗo Allah mo garɗa e jamum mo yi malaikaji Allah ɗi ji moƴƴuɓe tawɗa e wuuro ɓe ji ɗum noon jogui ɗin konnguli ko yimɓe khalifaɓe dirigeoɓe mawlidaji e nder guure men ɓe ko kamɓe poti wadde orienté yimɓeɓe ko kalata kadi yimɓe yoɓe gandi koɓe kaali ceernajo martaba ma tolniɗa foof ka martaba ma fota ɓurde martaba nelaɗo ka ceerno yimɓe dokke place ma tan hay goto wawa arde dow nelaɗo Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam aɗa yiya hande yimɓe ne kaala wona gueɗe tawa gueɗe ɗe ko ɗe ɓurtude to banggue sernaɓe mbaɗɗe ɓe kaala hen gueɗe ɓurtude taw ɗum ala e ceerno Allah muɗo baɗowo ɗum yo hul Allah Allah muɗo baɗowo yo hul Allah enen foof ken julɓe ken mayoɓe sen mayi ken ummittoɓe sen ummitima ken ñawdoɓe te ganden ɗo ko aduna kala ken neɗɗo haala e diine haal ko woodi ko kala kaɗa haala e ceerno ma woto hokku ceerno ma ganduɗa ko ala e ceerno ma haal diine o no wiiri ni ceerno woniri ɗo ken hokka yimɓe no ndewiri Allah ene haalana yimɓe no ndewirta Allah ene haɗa yimɓe ko goofi ene fawa yimɓe e laawol siratal mustaqim ko ɗum woni ceernaji mawlidaji ɗi
aɗi moƴƴi ala ko ɓuri ɗum yidde mawninde annabi muɗum a wawa dañde ko ɓuri ɗum e dow leydi kono yo yimɓeɓe so tanka ko gure ɗe yimɓeɓe ko aroɓe hen génération sukaɓe hannde ko yimɓe hawniɓe no feewi yo yimɓe ƴewto ko waɗata e nder gure ɗe ko yimɓe hewɓe ne kaala ɗum rewɓe e worɓe taw koye wuuro ngoni gila futuro jomin julta jomin jahataɗo mawlude o woni ɗo ko rewɓe worɓe ne mbaɗi soobo yoobo ɗum ko hunde harmude tifaɓa ɗum kala ɗum wawi wonde ene harmi dagotako yo yimɓeɓe ƴeewa ɗum ƴeewa surveillant ji wuuro foof yo ƴeew surveillant en ƴeewa yimɓe waɗa ɗum ɓe kaɓa e mumen guitta ɗum mbasa addande diine o ñiŋoje e tawno gueɗe mbaɗe noon ko ñiŋoje to diine sa ari adduma ko allah adduma ko nela allah faaɗo ɗo watte ɗo joɗɗa ɗo sa hirtima haari ɓorno wuttima moƴƴo calligilɗa ha laaɓa ƴeewa soñade ma moƴƴere jaa rewɓe kadi woto jumpu e nder worɓe ɗum kadi yo yimɓe ƴeeɗu eɗen batti ɗo e nder aduna he joni aɗa yiya sukaɓe rewɓe dokke micro ji e nder mawludaji ne jima noon diine islam yamiran ɗum allah fo ɗo sawto debbo wonɗo allah hanni ɗum sawto debbo wonɗo allah hanni ɗum wonɗo allah wiyata debbo sawto mum ala droit tawde ala ko tengti hakke ujunnaji yimɓe ne jooɗi suka debbo ummo to on ganda omo laaɓi on ganda o laaɓani guitton micro dokkon mum omo yima ujunnaji yimɓe ne jooɗi hay goto haalta en ɗum wona diine yo yimɓeɓe karta ɗum fodɓe yimɓeɓe yo rewɓe yo jooɗo yo mbaɗ hijabuji mumen comji men timmuɗi so tawi aɗa woni galle ma aɗa wawi wonde hay nder galle ma berta soñade ma jogoɗa kursu ma aɗa juula e annabiji Muhammad sallallahu alaihi wasallam walla saɗa wawi qur'an jangga qur'an sa wawa gona e naafilde ko ni wiya taw wona yaade ene naata e nder worɓe walla almuɓe ene jima manan ganduɗa hoorema sukaɓe rewɓe ne gumo walla yumiraɓe ene jumpa yimɓe e nder mawlidaji ene jahane mbiye ne juuroya ɗum ɗo fof ko hundeji kantoriɗe ɗum fota waɗede Alaji Oumar Doro ko ene waɗe e mawlidaji ɗi kono yimɓe yoɓe goppu ɗum ɗon yaadani hen kala mawruɗo baɗɗum kala ko jomum wiya hen kañum yimɓe yiiɓe kartaki ɓe kamɓe mbaɗi ha nden wiyande wiya nelaɗo allah andiraka ɗum waɗani ɗum sahabiyankoɓe mbaɗani ɗum ala fof ɗoɓe jaɓanno rewɓe worɓe ndenta ɗum noon rewɓe worɓe ko ndendata ko yo yimɓe daro kaɓo ɗum iwa kaɓo e rewɓe ne mbattata ɓornade koltuji moƴƴi comci moƴƴi debbo yahata waɗa maquillage waɗa parfait ji muɗum waɗa fofof waɗa hay gandanɗa hoorema ko sehlata e muɗum ene jumpa e worɓe ɗum ko hunde harmude tifaɓa dagota koye l'islam l'islam jaɓani ɗum yimɓeɓe yo kaal ko weeli allah kaala ko weeli nelaɗo allah woto en kaal ko weeli neɗɗo hayso tawi neɗɗo o yiiɗa ko kalta ko haal ko weeli allah ko wota haal ko weeli neɗɗo allah wi woto kaalen ko weeli neɗɗo mettamo kanko allah kaalen ko weeli allah si neɗɗo e mettima ɗum noon so en kaali kaalen ko weeli allah wela nelaɗo allah neɗɗo so tawi o yiiɗa ɗum tawi ko kalɗa ko weeli allah ko ɗum woni ko allah yamiri kadi ɗoftoɗen diine o ndewen allah hayso mawlude o ɓenni nehen ɓiɓɓe men e diine l'islam Alaji Oumar Doro Kume kadi leydi ndi ɗo ndi tolni hannde ɗo kamɓe politicien ji aroɓe e nder mawludaji ɓe soɓe gaari woto ɓe mbatti ɗum transformé à discours politique yoɓe ngar ɓe gaari koɓe almuɓe koɓe julɓe aɓe jiiɗi allah aɓe jiiɗi nelaɗo allah yoɓe gardi ɗum soɓe gasni ɓe jaaha yimɓe kadi waɗoɓe profité e mawludaji so darima e mawludaji ɗi a yiyan ɓe mbaɗa déclaration ngaji e nder téléji ɗi wuuro amen ko naggam min ngala ɗum elle mataw ko ɗum umminnoɓe ɗum no waɗi ɗo haalte so tawi wuuro mon ala haydara ɗacca mawluɗo ɓen jaaha télévision on kaaloya ko manque wuuro moɗon kono hannde waɗama transformé en politique yimɓe ngara hankkadi ɗo président wi noon waɗana min ɗum waɗani taw koye jamma mo ganduɗa hoorema fonno haalede hen ko yimɓe yo jogo jikku nelaɗo allah yo jogo jikkuji sahabiyankoɓe yo jogo jikkuji qur'anul karim yo kul allah yo jiɗodir yo ballodir yo ndew allah yo ne ɓiɓɓe men e diine l'islam ɗum yimɓe ponno haalde kono a yiyat yimɓe daro lawol amen ngol naggam wuuro juma ceernamen o ala passeport diplomatique ala oto wuuro amen ni taw ɗum ɗon wona ɗum addi yimɓe e wuuro addi yimɓe ko mawni nelaɗo allah mawnannoɓe nelaɗo allah ɓe koye ladde mawnannoɓe allah mbimaɓe koye désert ɓe mbaɗatno ɗum ko neɗɗo goto ɗirrotono itte jawdi mum waɗa laamu wattana e mbuɗo ɗum ɗo wona hundeji laamu il faut waɗa hen par la force yo yimɓe paam ɗum kala ceerno baɗɗo mawlud wona wonde laamu addinama kalis aɗa duga ɗum kadi natti wone mawlud pesa won ko ƴewata ɗum noon yo yimɓe kul allah koɓe mbaɗata koɓe mbaɗi ɗum allah ɓe ganda ko nelaɗo allah umminiɓe wona posuji mabɓe umminiɓe ɓe mbaɗa ɗum ko ɗum woni mawludaji ɗi yimɓe daña hen teddugal allah e teddugal nelaɗo allah sukaɓe yahoɓe hen ɓe ene nawa yimɓe auto ji ɓe yoɓe domnir auto ji seese ɓe domnir auto ji seese ɓe jaaha e jaam ɓe garta e jaam
yahoɓe enen e coomo ene gujja ɓe yo police jagguɓe soɓe jaggama yoɓe ndewne lawol yimɓe leydi ɓe yoɓe kuula Allah yoɓe dutto e diine ɓe dutto e histoire diine ɓe jangga diine laabɗo taw ko diine men mo ganduɗa hoorema mo ganduɗen hanki mo mbaɗa babiraɓe men e jatiraɓe men gonirno e nder Fouta Toro taw ganduɗa hoorema ko diine nonduɗo taw wona rufde ƴiƴam taw wona warde yimɓe taw wona ganduɗa hoorema wadde ko ala e diine yo yimɓe kulɗum en nani hay président de la république haali e discours makko mo waɗi to Tivaouane wonde yimɓeɓe yo ƴewtu ko mbaɗata ko goto fof yo andu ko gollata e l'islam golla taw ko gollal bangal fayida taw ko l'islam hakkude Allah huula Allah wasa toñde ɗum ɗo woni diine l'islam ɗum diine l'islam ardi janggo yawmal qiyamati Allah waɗani hen sutura waɗani hen moƴƴere ɓamta leydi Sénégal ɓamta ɓamtoɓe Sénégal pétrole peƴƴo ɗo Allah waɗi hen sutura dowuji duwateji e mawɗo Allah jaabo yimɓe Allah waɗani yimɓe afiya ɓe cellani ɓe Allah sellinaɓe ganduɗa hoorema ɗanniɓe ɓe Allah waɗani ɗumen moƴƴire to gonto garta e leydi taw ene kiisi ene celli laamu ngu Allah waɗa kawral e pose aji ɗi kamɓe fof ɓe kawra woteji ɗi e jaam pétrole o ngaalu ngu foof Allah waɗa suuɗi leydi e reena sukaɓe leydi ndi reena rewɓe ɓe reena ɗanniyankoɓe reena kala neɗɗo ɗum ɗo henno wonno hande ndeɗo henne jubbande Alaji Oumar Doro Komi en calmini noon wonɓe diaspora France Italie Allemagne Belgique ha Venezuela eɗen jeeɓe ha e leydi Tanzanie ha e Nairobi ha to ganduɗa hoorema to Makkatul Mukarram warago tewi ala ɗo heddi eɗen jeeɓe eko ɗo ɓuuri woɗɗude ha Inde ha Thaïlande Mamadou Diop en Bara en ɓe foof ne jeeɓen ha to Afrique du Sud ɓe foof eɓe mbaɗa messuji wonde eɓe jeeɓa goɗo ayaw habride wiyetego warago tewi e gardiɗo ɗum ene wiye Alaji Oumar Doro Koumi mo ganduɗa hoorema ko journaliste mawɗo hande e nder leydi meɗen Sénégal eɗen goni ɗo henne e studio makka haadi makko hono Alaji Kulo Sall Allah yurmo wiya fof Alaji Oumar Doro Koumi en mbaɗi ziyara kala biyewo achhadu an la ilaha illallah e leydi ndi en juurimaɓeɓe en duwanimaɓeɓe yen battinima wuuri assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh